getti ɗo gonga ko ɗuɗe fof ɓe kalni ɗum mbato mi wittan e majjum tawte wakkati meɗen kadi waɗi amma ni emin nana belɗum emin nana dufa hanne dogguduji gonɗon on gaɗa e dow émission ji e dow journal kokkol habaruji ɗo e gonga himɓe meɗen e welti sanne woɓɓe miɗon mejino tawte dotti o mawko gonno amma mi tawi aa kanjum woni ke ɗume e hunde fuu waɗete e dow jokollaku na moƴƴi e yaha e dow ko neɗɗo andi balɗe ɗiɗi min gaɗɗo hannde taw min paami e gonga tife ɗam min nodda timbi ne waɗi mi noddimo o ettay no waɗi o wi'a mi waɗa sujet ngaɗo mi noddi o ettay kay accu min du mi hinto mi yalta mi tawi gonga non gondi ɗum wallahi e ɗum satti sanne to say muñon du say muñon anon do gan tife on nodda madi yaw waɗe ɗum ɗo mi wallahi mi wawta ko yahi ɗum ɗo waɗi ni mi yahi autorité o to mi yi ɗum waɗaki amma mi faami e gonga golle gatto sanne Allah yara golle ɗe yeeso pulaku fudu e nana belɗum golle gonɗo on gaɗa pulaku fu e welti bato ni gollal neɗɗo watta dullata ni wayɓe muɗum amma dow hewre en keɓan lesoji 9 e 10 nano e belɗum RFI fulfulde min nani belɗum sanne min jetti on ɗuma hande min tan elgal e lammi mine Togo e hettino on sanne e hettino RFI fulfulde ko ɗum wiya Hammadi no wattani bo ko keɓe janni batori ni batanayi en anen bo ley Benin ley Togo emin jiɗi min kettino hana WhatsApp tan ɗum to mi wari fu mi yiyan on si jeyani mi yiyan timmi mi yiyan baroba ɓe jonkay dara no watta to ko min keɓa fréquence o minon ɗum jonkay ɗon wonno fa hannde elgal mangal ngal janto mi yettinayi fu ɓe mbiya Hammadi wari haali yettinayi komin mbino mi yettini ɗon en jetti on sanne ma toon jawtete Ibrahima Timbi sabu kanko woni rédacteur en chef e Fulfulde kanko ƴewante men hay fof hawa haala kanko taw sabu ko question jiɗi mi namnade ko tagui Soudan e Tchad ɓe ngala correspondant walla mi tinani min Soudan e Tchad e Soudan bo banggue worgo South Soudan e Algérie kadi est ce que oɗon jogui idée ɓeeɗo yoɓe jog correspondant e refi Fulfulde meɗen e mum no windiɗa noon ɗum woni Ibrahima Timbi wa horejo jeyndiyankoɓe e RFI Fulfulde meɗen ɗaɓɓude no wiɗa ɗum min ala numtodiraɗo Tchad min ala numtodiraɗo Centrafrique min ala numtodiraɗo Soudan e Algérie e leyɗe hewɗe wona ɗon hay Sierra Leone ni min ala numtodiraɗo fulɓe hewɓe hino ɗon kono meɗen gollude meɗen darde kono min heɓirta ɗum meɗen ƴetti kono hiɗon andi welafi no e mari wonɓe jeyndiyankoɓe wowɓe golle ɗe kono haɗa ɓe wawata haala kam haɗa ɗemgal maɓɓe ngal laaɓaka fulfulde a heeɓe woɓɓe ko kadi haɗa ɓe gollay ɓe wawi haala kan kono golle maɓɓe ɗen fewani ko nden sattede men mari sina ɗum min heeɓi yimɓe faalaɓe arde men gollida wono wa Tchad wono wa Centrafrique nokkeli buy kono tawa golle ɗen fewani andi noon RFI ko ɓeynata ko gollugol RFI welafi on ari on yii ko men woni RFI golle koyo feewu kamɓe golle alota ko heɓat si aliki ko falli o ko bone wonta sukun ala kamɓe bone waɗɗo o ko bone mawɗo onon tigui ɗon andi no men ƴetti noon o waɗi test o waɗay test addon men daara min noon ɗo no feewi ɗo no ɓoyli ɗum ɗo ko ni waɗirte woɗɗon waɗen lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbinamen tawa no feewi mais si tawi hitare seeɗa ni yiyani mi wawata ƴettude on tun minen wonɗo toon kanko woni guite amen kanko woni noppi amen si tawi o woni guite amen o woni noppi amen tawi golle makko ɗen fewani andi bone on o mawno e moƴƴam ko ɗum waɗi ha joni min heɓari taw numɗodiraɓe ɗen leyɗe ɗon kono meɗen ƴetti eɗen tamƴini e nder lebbi walla jonte walla balɗe aroje ɗen inchallah en heɓay en heɓani numɗodiraɓe ɗen Allah ni mon amin je vais juste ajouter quelque chose en français ok foti wadde heddihanko min Fouta Media TV